Tumba est mort. Tumba est mort. Tumba est mort. Man Fabelo Tumba. Ah, ko ɗum ɗo holli banu Adama. Ko dolnuɗa o waɗu doy, waɗu doy. Tumba mo annduɗen on. Ka doole, ka yewtere, e ka ɓernde moƴƴere, hannde Tumba maayi. Hannde Tumba maayi. Ha, Tumba maayi. Banu Adama, ko moƴƴuɗa o a maayay. Ko dolnuɗa o a maayay. Ko bonɗa o a maayay. Siɗa faala moƴƴu, hara si a yehi yimɓe ɓe wowlete ko moƴƴi. Hannde Tumba maayi, ko Guinée en fof woni wullude mo, wowla mo ko moƴƴi. Ko parce que ko ko moƴƴi. Si tawno ko menen fayɓe Koloma ɓen tun wowlayno Tumba ko moƴƴi, harayno hannde innetanooke mo moƴƴi. Mais hannde ko Guinée fof woni wowlude fii Tumba. Mais naane Tumba tun sakkiti, na Tumba tun le maayi ɗo, Guinée ɗo. Mais hara en yii vidéo ka Tumba inni wo, seede Tumba no marno ambition fii Guinéen ɓe ɓen. Wo Mamadi Doumbouya ko jeune jo, yen yiɗu mo, dankoɗen mo, sutenen mo. Haray ɗum non en faami. Onon yiɗuɓe Tumba ɓen, on faami ɗum. Tumba, cela veut dire, mo inni on. Sutenugol Mamadi Doumbouya ngol, c'est vrai, bon, ko jeune jo, en yii on vidéo. Haray, en yii kadi vidéo baabe makko on, ɓe innita gooto ɗen Tumba ede Tumba fawa e goɗɗo. Wo ko Allah okki ɓe Tumba, o hettiti kadi. Wo Tumba, en foti hannduno ka Tumba Jakite no mari nawnaare. Ɗum kanko tigi o wonno ka bar, o nden nawnaare woni sabu makko. Haray yo Allah inno yaafo grand jo, mais acce ƴettugol problème goɗɗo, mayde goɗɗo dewta e hoore goɗɗo, c'est très important. Hannde Tumba maayi, alaa hannde weltorɗo mayde makko nden, alaa hannde tawɗo mayde Tumba nden. Kila min mi nani Tumba maayi, gonɗi waali ka gite am. Parce que ko neɗɗo mo mi anndi, ko neɗɗo mo mi anndi, mi annditi, mi anndi moƴƴere makko nden, mi anndi kadi conseil ji ɗi o jogii ɗi, mi anndi kadi ko honɗum woni ka hoore makko e. Mais banu Adama ko dolni o maayay. Ko kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Haray mi torike on, mi jeeji on. Min lanndike l'armée Guinée ɗen yaafagol Tumba. Min lanndike président de la République on yaafagol Tumba. Min lanndike famille makko on yaafagol Tumba. Min lanndike Guinéen ɓe ɓen fof. Kala mo Tumba waɗi goɗɗum hannde, yaafagol mo, yaafanoo mo. Kala mo Tumba wi'unoo yaafoo mo, yaafanoo mo. Yo Allah okku Tumba aljanna Firdaws. Yo Allah seeku ka bawgal mum, okka Tumba aljanna Firdaws. Torike Allah, fattike ma Allah. Tumba, tawi ma Allah, ko a moƴƴuɗo ɓernde. Tawi ma Allah, menen fayɓe Koloma ɓen a senndindiraali, oɗo ko kaari, oɗo ko kaari, menen fayɓe Guinée ɓen. Yo Allah okku aljanna Firdaws. Haray yo Allah kadi du'a ma mo wonnoɗa fii président de la République o, Mamadi Doumbouya, yo Allah jaabi on non kadi. Yo Allah ɓuttin leydi ndin, adda nafa leydi ndin, hiwa président on, e junta mo balle ɗen, okka mo cellal, protége mo kanko e ɓeynguure makko nden. Merci ko Gongore, les jeunes révolutionnaires. E mawray ka hoore, janden ka hoore. Mi arno wolde ɗo fii kotiraawo men mo annduɗen, Aboubacry Diakité, e di Boub, Boub. Parce que buye mo ngannda o sirno, meɗen anndi mo. Meɗen anndi mo gila.